bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dimiral jamma bela hetto bela jamma bela wona laccire sano sahgela en garti ha hande jokkude ɗo deftere ñawore nde mawɗo men Bacca Ba eɗen ɓamta hande ɗo goppirnoɗen ɗo hammadi ina wonno e ɗiɗo miijoji paruɗe caɗele furankoɓe kañum e fiyaku nena penda tan ha neɗɗo goto wulli e dande mawde on wiye demgal Faraysi Monsieur la Cour wanda ko firti ɗum kono yimɓe wonnoɓe salɓe foof gummima darima karde gonnoɗe e sara makko ummima darima on yamirimo yo ummo hammadi ummima darino yimɓeɓe foof ni yimɓe hewɓe seeɗa ma gabbo e 12 naati salo ina deggodiri gardiɗo ko tubak omo ɓorni wutte olo ina waɗi lefol daneyol e dande omo nafi dimgal kayitaji e defte tato ina ndewi caggal makko ina ɓorni hono ko ɓorni ko ɗiɗo ɓe ko tubakoɓe goto keddiɗo ko jilluɗo heddiɓe ko hakkude tubak tan e jilluɗo ko goto tan woni hen ɓalejo kurum mo jillani hay seeɗa omo ɓorni doloke nden ɓe jettima e tabal ngal gardinoɗo jooɗi e joɗorde towde mawde wonnode hakkunde goto hono makko jooɗi e joɗorde banggue ñamude goto jooɗi e joɗorde banggue nanode goɗɗo yawti tabal ngal jooɗi e cuurel gorel kuccel ngel e cuurel tumaɓe ngel heddiɓeɓe hen goto foof heeɓi joɗorde mum jooɗi jooɗiɗe joɗorde mawde nde wi vous pouvez vous asseoir yimɓeɓe foof jooɗi ko kanko woni gardiɗo kanko woni hoorejo heddiɓe ɗiɗo sawniɓe mo banggue ñaamo e nano ɓe ko wallitiɓe makko keddiɗo ɓe mbiyatamo ko kujikinantoɗo laamu l' avocat général ko kanko jooɗinini ɗon laamu Faraysi ko kanko kadi wallata kala toñaɗo e haade tabirinde toñange nge e ɗaɓɓude ñawore nde yo e fawde ɗum kuugal ponngal waɗete yimɓe heddiɓe noon ko wallitiɓe ñawoɓe ɓe mbiyataɓe ko le grand jury ɓeɗo noon ɓe keroraki ñawore ɓe cuuɓa tan koye nder wuuro Ndargo ko kamɓe ballata ñawoɓe tatoɓe hoorejo ñawoɓe o uddiri karne o fuɗɗi hippide kayitaji omo hippa omo ɓorni lonon tokoson tawi kon e hinere junde no fewi ko cewɗo jool joom waare ranere tal meppo heddiɓeɓe jooɗima ina paada e makko e ho jogori yamirde nde ɓoyno o wi yo seedo ara e salo neɗɗo goto gorko mawɗo nayejo naati salo ina wakkiro wutte omo ummori to suudu seedeji to ko ɓalejo kurum joom darde omo ɓorni wutte danejo tal omo fiili kaala danewo e hoore kala ka ina fawi e dow kufune boɗejo e dow kufune boɗejo dow kufune boɗejo mo seeɗa mum feeñata omo reggodiri e garde goto o wari haw yetti e tabal ngal o dari o ƴetti juuɗe makko o fawi hen o hucciti becce e tabal ñawoɓe ngal o futtini hoorejo ñawoɓe o guiri e ley wiyowomo ko an padmi dey so leeli ko an leelni on wi monsieur l'avocat général vous avez la parole vous pouvez interroger le témoin avocat général mana kujikinantoɗo laamu rokkama konngol on ina wawi
namdade seeda dariɗo e palal ngal o ummima ɗo jooɗino o tindima to seeda o neɗɗo goɗɗo ummima rewi e makko on ko nantinowo ɓe mbiyatamo ko monsieur l'interprète kamɓe ɗiɗi foof ɓe gari haɓe jettiɗo seedo o ɓe daari garde goto ari daari hakkude mabɓe e seedo o oɗo wi wondude ballal nantinowo mi wondimami haal gonga gongo foof hay hunde wonde sowona gonga seedo wi wonde jaaɓi wonde kono e sarɗi tawa wondirta koye deftere Allah nde hunal ɓuran horejo ñawɓo wimo ko hakke ma seedo fuɗɗi haalde o wi awwa mana ha joni mi wondi e deftere Allah teddunde mi wondiri alɓuranil karim mami haal gonga gongo foof hay hunde wonde so wona gonga ko jikkinantoɗo laamu o wimo aɗa wawi haalande ñawirde teddude nde indema yettode ma e to koɗɗa o heɓɓiro wi min mbiyetemi ko ceerno Aliou Racine jettatemi ko kam jiyami ko wuuro ina wiye Saare Fari to diwan Toro ko jikkinantoɗo laamu o wimo kadi aɗa wawi kadi haalande ñawirde teddude nde holno ceedoriɗa bonande nde oɗo dariɗo ɗo tuma wonde ko kañum waɗi ceerno Aliou Racine heɓɓiri wi awwa mana ha joni min tawi haalam jurata hen saabu sikki ala wonde oɗo dariɗo ɗo ko kañum wari te o yeddani ko kanko qirri e hakkude yimɓe foof e hakkude aduna foof nden noon so ina namde ko kanko namdete kono wona min ko jikkinantoɗo laamu weddimo namdal nden noon ko adduma ɗo ceerno Aliou Racine heɓɓi heewi min ala ko addimi ɗo so wona etade tabritinde bonande nde waɗi nde so tawi o wi omo yedda mi daro mi firti ɗum ha laaɓa joni ina lamma wonde ko kanko waɗi bonande nde ina lamma ko kanko waɗi bonande nde tuma nde ceerno Aliou Racine heɓɓi heewi ɗum kay ina laaɓimi no fewi ina wayimi no diidi juuɗam ɗe ni o werti jungo makko ñaamo o hollimo ko jikkinantoɗo laamu o wi hooreji tedduɗo mi ala namdal gongal o jooɗoyi hoorejo hucciti e ko jikkinantoɓe hammadi ɓe o wi ɓe on dokkama konngol goto e mabɓe ummi yaari jam jam fayi to seedoro nden o yettima o daari o deeƴi omo jogui kayitaji e jungo makko ñaamo hoorejo yamorimo lawol gongol aywa a rokkama konngol kilifa Walantin fuɗɗi e namde mum monsieur Kane a haalani ñawirde teddunde indema e yettode ma e to jeeɗa aɗa wawi haalande yimɓe jooɗiɓe ɗo ɓe foof holko jiiruɗa e booma ɗo ceerno Aliou Racine Kane jaabi e yo awwa mana ha joni booma ɗo ko miñam minen jiiɗi yumma e baba holko jiiruɗa e tuma ɗon aywa mbarɗo o ko ceerno jaabi wondude e ɓamtude dande kono kilifa Walantin taƴi konngol makko haɗi mo jofnude kilifa Walantin haali wondude kañum ne ɓamtude dande suwa tabidde taw ko kanko wari koye ñawore wona ceerno Aliou heɓɓiri wi ɗum tabiri to banggue amen kilifa Walantin wulli e dow makko mbimi suwa taw hoorejo naari hen yamiri seedo o jaafoɗa monsieur Kane jaabo namdal ngal namdiɗa ngal
ceerno Aliou Racine heɓɓiri wi awwa mana ha joni ko baɗam min e yumma ko jiiɗi yumma e baba yimɓeɓe puɗɗi mormade haala heewi less salo dilli horejo wondude fiide fulleyel gotel togosel e tabal ngal yamiri yimɓeɓe foof keɗoɗe hunde nde wiri tem deƴƴere jaali fodde hojom kilifa Walentin ɓeydi hen nden noon tumaɗo ko baɗum bomaɗo makket ceerno tengtini aha monsieur Kane mbiɗa a tawa wargo ngo monsieur Kane mbiɗa a tawama wargo ngo a yiiri ɗum guirmaɗi ɗiɗi ceerno haali wondude dillinde hoore ala mi wiyani noon ijjam yo ɗum ina winda e cimtol loskito gadunol ngol mi wiya ala kilifa Walentin taƴi haala ceerno holli e dow makko tappi jungo mum nanango e dow kayitaji ɗi o jogui e jungo ñama ngo ceerno Aliou hebbiri wi ala waddir seesa awwa mana ha joni koto haalnam komi haalani ko mbinomi ko mi hulani reftude hen saabu min mi hulani sowona Allah nden noon no refti ko kalnoɗa ko haalan ñawirde nde haalaka foof ko alda e suggude so tawi kay ko gonga a hulani sowona Allah mbimi barɗo ko jikkinantoɗo taƴi haala makko ala wi tumaɗo joni tan ɓoyani hay seeɗa aɗa wiiɗo e hakkude yimɓe foof wonda yirani guirima bonande nde garta joni mbiya barɗo ceerno Aliou wi mi wiyat noon saabu horejo kadi naahi hen monsieur Kane wi tumaɗo jafoɗa ceerno Aliou Racine Kane jokki awwa mana ha joni wona mbiɗo wawi rewde inde makko horejo jaɓini mum e yaɗo wawi ceerno Aliou Racine Kane jokki mbimi ko Hammady Soule Kaye hoore mum irri wonde ko kañum wari o yeddani tuma mumen mo mbiɗono o salahi bonande nde o wi hakkude wuuro foof wonde ko kawmo ko waɗimo ko wargo tan woni ñawore mum te ko kanko ñawanta ɗum hoore makko o wawa fadde walla o fadata hande lakara gati nden ina leeli hol tawaɗo lew haalata ɗum nde ha inde wotere wonde ala ɗo e cimtol loskito gadunol ngol so wona inde ma aɗa jogani ɗum seeɗa aɗa jogani ɗum dalilu min Allah yoni kam seeɗa a jarnanimi fende Hammady jarnanimi fende hay goto oɗo aduna jarnanimi haalde ko wodani kilifa Walentin wi horejo tedduɗo mi ala namdal gongal o faati jonde makko o jooɗoyi horejo ñawoɓe o rokki konngol avocat Hammady ɗimmo hono kilifa Toubon rokkama konngol ɓe ɓiro wi a jarama horejo on ummudi e konngol yettude mawɗo ñawoɓe o ari o dari e sara seede o fuɗɗi namde makko monsieur Kane mbiɗa Hammady wi ina ñawana hoore mum ceerno Aliou wi aha ko noon nde o wi kilifa Toubon wi kono anne mbiɗa aɗa ñawana hoore ma ceerno wi ha joni awwa mana ha joni ala mi wiyani noon kilifa Toubon ñemtinimo e pular mum mudduɗo an aɗa wawi yeddude no fewi hunde foof mbiyata ko ala mi wiyani noon yimɓeɓe foof kekki jaleɗe salo waɗi wolel hay horejo moosi seeɗa keɗoɗe horejo wulli e dow mabɓe wonnude fiide fulleyel mum e dow tabal yimɓeɓe deƴƴi salo deeƴi ceerno ƴettiti haala o jokki o ƴeewi Hammady kono on ƴewanimo e lew ha jaw ko kaw makko simtata ko
mbimi ɓayri ko hammadi irreni hoore mum hankadi guli ngala ɗum ɗo to banggue sari Allah kala barɗo hoore e tayru kala barɗo hoore e tayre amdu kañum e belade ñawore mum ko warede nden noon ɗum wona ñaworam hunde nde ko ñawore sari Allah e nelaɗo mum Allah wi e deftere mum mo teddunde innan nafs bin nafs kilifa tubon weddimo namdal holko ɗum firti awa mana ha joni ɗum kay ina laaɓi no fewi fitandu yoɓirte ko fitandu kilifa ƴeewi ceerno wondude e mooso ɗum ɗo haaldete noon koye yahude en kono wona onon julɓe ƴewro tigui rigui konngudi gadiɗi ɗi so tawi aɗa faami no fewi deftere mon nde ceerno Aliou Racine hebbiti wi mi sikkani so tawi aɗa wawi ɓurde mi famde deftere nde janggumi guila komi cuhlel te ha hande mbiɗa jokki e janggude e jangguinde nde eyyi caggal ɗum holko mbiɗa aɗa waɗa baɗe o ceerno heɓɓiri wi ala wona min tan ayi a fuɗɗirima kadi e jedde ma e wiide ala mi wiyani noon yimɓeɓe kadi jaali seeɗa ceerno jokki aha mi wiyat noon gati wona min tan ko wuuro ngo foof felliti sinude sari Allah o e dow makko o wi kanko ko wondaka o waɗi ko waɗanno ko heddi ko kala ko min beela yomin mbaɗe makko o haajaka joni noon jagguɗon mbiɗon oɗon mbaramo oɗon ñawanamo koye mon ala min mbiya yimɓeɓe jaali ɗum haɗimo jofnude e haala makko hay kilifa tubon e hoore mum jaali horejo ñawɓo yamirimo jokku haala ma monsieur Kane awa mana ha joni minen min ñawanta koye amen minen min dewi ko sari Allah e nulaɗo mum mo jamme kisallah goni e mum mata o ganda leydi ndi ko laamadi Farais ceerno Aliou heɓɓiri wi ala koy laami leydi ndi ko Allah ko ɗum saabi min jiiɗi ñawirde ndi sari Allah joni noon so Allah mono ƴefti waɗɓe ko wayno Farais enaɓe lammini ɗumen e dow mon holno mbaɗata on jaɓata Allah ceerno wi ala min jaɓata Allah min jaɓata kay ko foolede ko ɗum dey ittimi Fuuta ha ɗo ko foolede addimi ɗo sinno wonano polgu tawanno ko ñawore nde gasi ko ɓooyi sanne kilifa tubon dinki dande o artiri yeeso elle ceɓɗo o jokki haala haali gonga on jabrani Allah kay sabu nde commandant cercal ari to mon mbiɗon ko on jaɓani hande te on jogorani jabde janggo wona laamu Farais wona laamu arɗo holto pawɗon ɗum ceerno Aliou wi min pawi ɗum koye sari Allah e diine makko mo toti nulaɗo makko yo yettinde dendagal windere hay goto fotani ñawirde min e ko min gongdinani sinno ko saago amen min ɗaccide e koye amen min pewna fiikuji amen tawa hay janininke goto natta e gueɗe amen bonna ko amen kilifa tubon ɓamti dande o futtini guite mate an a tinani wonde lamtoro wondi koye amen yahata koye gueɗe amen e jamiroje amen o heɓat lempoji mon o totta min mate anda ɗum ceerno heɓɓiri wi wallahi ko min tigui andi ɗum kono ala tan komin mbawi hen kala nde Allah rokki min doole komin ittoɓe ɗum ha laaɓa ceer Allah wondata e toñowo kilifa tubon o wulli dow ceerno oɗo ko baɗɗe tan maquette mbiya yo ware ceerno ɓamti dande wayno laawiɗo ni awwa mana ha joni wona min wi noon
ko diine Allah o wi noon mate a famani walla a jaɓani famde sari Allah o ɓuuri baadiraɗo diine o ɓuuri hay yumma e baaba kono mbiɗi sikki ko adi nde neɗɗo ñawte sari Allah mono omo foti namdede sababuji e dalillaji o jangto ha yimɓe nana walla wona noon mata yejjidde min kay mi haalanima ko way noon kono ɗum deeƴani hakkille ɗum haɗatamo ñaawede ñawore wargo kilifa tuban dirmi o deƴƴi ha ɓooyi o wi kanko kam holko kawmo ko waɗimo ceerno Aliou wi namdom omon ɗon huccirema o heɓɓiro wi hoorejo tedduɗo mi yowi ɗo namdam hoorejo ñawoɓe o haali wallude fiide fulleyel mum e dow tabal ngal a jarama kilifa tuban jonde nde yowama mande ɓamtu janggo e waktu jeenaɓijo feccere on jarama o ummi o ƴefti kayitaji makko yimɓeɓe gummi ɓe cakti